e ko non tigi en pudri min dal en juuli annabi o sallallahu alaihi wasallam bandirabe musidbe tedduɓe hidiyankoɓe gondon nay jokli windere nde kala min calmini on jabbade on min gartana on e nde do windande tigi ni min badi o do gorkaaju bietedo Patrice Emery Lumumba eden gandi ko o do nyalawma hande sapo jididi silo hitande junnaji de nogase go immi duubi capande jeegom ko o wirni dum wonno ko nyinde sapo jididi lewru silo hitande junnaji temede jene capande jeegom e go hono no jiru don windande de ni min garta hen joni tawi ko en jaajendi bandiraɓe sehilaɓe windande nde titode mum ko ni sifiri Lumumba wona jejjitteɗo bandiraɓe koye ɓen yaaɓe ɓe jogorani yejjitede jeeya on yindi yanke casɗo hono Patrice Emery Lumumba toon to leydi Congo sappo e jeeɗiɗi lewru silo hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho sappo e jeeɗiɗi silo hitande 2021 timmi duuɓi capanɗe jeegom ko Afrique wasno goto e ɓiɓɓe mum darinoɗo lang ngam ndimagu mum on cubinoɗo yeyde fittando mum ngam ndimagu ɓesgu Congo hay Afrique e kuɓal bandiraɓe timmi duuɓi capanɗe jeegom ko mbasnoɗen o jambaro kuɓɓuɗo timmi duuɓi capanɗe jeegom ko Congo wasno o darinoɗo ina wiye yo tubakoɓe Belgique naaɓe jaltu leydi Congo dokkaɓe ndimagu mabɓe timmi duuɓi capanɗe jeegom ko Congo wasno gadiɗo ardade jagorɗi mum bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe holi gonnoɗo Patrice Emery Lumumba o jibina ko ñeɗe ɗiɗi lewru morso hitande ujunere temedde jeenayyi e nogase joyyi to wuuro ina wiye Onalo ɗum tawete ko e nder leydi Congo Patrice Lumumba adi wadde taaɓe mum gaɗane janggo koto duɗal catholique missionnaire nde tawno ko almudo moƴƴo kadi belɗo hakkille o naati e duɗal protestant en taw tamnogal duɗal bandiraɓe ko fanniyankoɓe janggo leydi ndi ina wiye Suède bandiraɓe nde tawno yon saaha dimago heɓaka janggo leydi ndi waɗa koye juuɗe diiniyankoɓe yenti hen kadi keblata tan ko haralleɓe e fanniyankoɓe diineji catholique en Patrice Lumumba Allah rokki ɗum teskade nden lohre o felliti luggiɗi ndimiji mum e fannu dafiyankagal ha tengti e murtede on révolution français darto leydi Haïti dowlaji dintude Amérique ha to dowlaji dintude Russie bandiraɓe tedduɓe caggal ɗum Patrice Lumumba gollima e société pannuriɗo o guirɗe e nder wuuro Kivu ha heeɓi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi joyyi caggal ɗum o woni jaydi yanke to wuuro Leopoldville ngoto woni hande Kinshasa lamorgo leydi ndi bandiraɓe on saaha kuɗol makko kanko Patrice Emery Lumumba jaydiyankagal ina tawi e nder jayɗe kewɗe e leydi ndi nde wonno ko ceebɗo kadi cunnotoɗo nde o golloto e nder société miniére o nde o tawi ngalu kaaƴe ma mbiyen gubbingu leydi ina jogui heedo ma mbiyen rôle e ɗemgal tubankore e nder faggudu jeyre hakkude leyɗele kono laamu Belgique ina hippi hen juuɗe mumen ina cali ɓiɓɓe leydi ndi paama on fayida ngaluyankejo bandiraɓe nde wonno cuusal makko ina teska o wi ko ala e sagu nden fenande iwa ha laaɓa car koye nder ɗum Patrice Lumumba hetti wutte politique ngam woppiɗinde ɓiɓɓe Congo naaɓe fof rewɓe e worɓe e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi o susi fedde ina wiye APIC ko nde fedde ni rokkimo fartange joɗodade e lamɗo ma mbiyen roi Buduyin tawi ina ari hoɗade Congo fandare nden jonde ko gonka ɓiɓɓe Congo bandiraɓe hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeegom Patrice Emery Lumumba wedda e kaso ko ina wona hitande Allah waɗi o woppa gila edda makko timmani ɗum fof haɗani o waɗɗiti ndimagu makko politique omo huɗa omo yenna tubakoɓe caggal ɗum ngam o woppaɓe ɓe ndeeƴa ɓe mbaɗimo gardiɗo jeeyi musidɓe tedduɓe kono ɗum takanimo fiide sappo e toni makko elle ni ko nden o ɓeydi jartolinde ma hutade tubakoɓe Belgique ko ñande joyyi lewru yarkoma hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati o susi landa dawrugol ina wiye fedde guindire Congo naaɓe hono MNC koye ndin mbaadi ni o heeɓi tawtorede batu Afrique yankewu hono conférence panafricaine to Accra wuuro lamorgo Ghana caɗele makko politique puɗɗi bandiraɓe ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeenayyi tawi landa makko MNC e landaji leydi ndi goɗɗi ene juɓɓini batu to Kinsa ngani laamu Belgique yiɗi teɓɓade hoɗɗidu makko ngari min ngara hakkude mabɓe e dadiɓe Belgique woɗi capanɗe tati e ko fawi mayɗo koye balɗe seeɗa pawi hen Lumumba jagga ñaawa e lewru siilo hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom o habbana kaso lebbi jeegom bandiraɓe caggal mum tawi won jonde fonde wadde ko ala e sago o tawtore ko nden o yaltina ngam tawede nden jonde jeytare Congo
musidɓe tedduɓe ñande hen o haali kala konngol mettugol faade e leydi Belgique e ndi jimaji gila hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e joyyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom Lumumba adori foof ko salminde kongonaɓe yetti jihadiyankoɓe jeytare hono combattant de l'indépendance musidɓe tedduɓe kongi makko e holliti guttugol hendu waylare jaam hisru pul potal leƴƴi rendo e ƴellitare bandiraɓe ko ñande nogas e tati lewru korse hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom Lumumba waɗa mawɗo jagorɗe tawi wonno hoorejo leydi ndi ko gorko goto no wiye Joseph Kasavubu nden o jooɗima jappere mawɗo jagorɗe ɗe Lumumba siifi yamirore wonde wofti ko ɓenni hankadi ko kongonaɓe tan tamata armée leydi ndi kadi ko ngam jarribade ɓe e ɓornade tenue militaire o suwi jobdele mabɓe laabi ɗiɗi nde tawno bandiraɓe laamu Belgique welaka nden feere kono hojom tawi ɓe noddi daɗiɓe mum yo jah ndenoya ɗanniyankoɓe mumen to Katanga ñande nayyi lewru septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom Kasavubu hoorejo leydi ndi haali e radio wonde Lumumba natti wonde mawɗo jagorɗe kañum e dendagal jagorɗe jeeyaɗe e landa makko MNP Joseph Ilio lomtimo e nden jappere bandiraɓe Lumumba nde tawno ko ŋatɗo wi loppet immaki e jappere battu jagorɗe jooɗi on ñalawma bandiraɓe laaɓi suudu sarɗeji gooti kuulal ɗon e ɗon liɓe hoorejo leydi ndi hono Joseph Kasavubu sabu mbi on ko jamfiɗo bandiraɓe e ballal siya kowoni ko goto ene wiye Joseph Désiré Mobutu Sese Seko teɓɓi jappere nde kam e yimɓe mum jooɗi hen ene mbaɗa ko beela ñande sappo e jeeɗiɗi siilo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho kono no oɗo ñalawma hande ni Patrice Emery Lumumba e woɓɓe tigga ha muusi bedda e laana ndiwowo payra to diwan Katanga ko toon ɓe tonga ha ɓe ɓiiki ɓe mbaɗa e golle kantoriɗe woni wiɓe bandiraɓe ko toon ɓe keddi e hitande ujunnaje ɗiɗi e tati e film ma mbiyen documentaire goto ene wiye Siya cumuji suunde holliri wonde gande Patrice Emery Lumumba wara joɗinode on saaha e jappere nde weddi ɓalli mabɓe koye ndiyam gila nden ha joni bandiraɓe kala nde sappo e jeeɗiɗi lewru siilo dawi ñalawma o wonata ko hurti toon e nder Congo ɗum noon bandiraɓe mbiyan tan en dabɓiɗinima ɗo en jubbo e gurdam makko kono en mbawa haaldude ɗam ko ɗam kewɗam fayida ɓe ndeka judde balɗe yo raɓɓidde balɗe yo yalla ma gollude ko fayidini tan so berkidde peeñi jaafuɗon wona fandare gokkuɗol ɗa ha Moussa Ba Madina Gounass Sénégal ɗum tigi jetti dendagal bandiraɓe ɗo tumniɗen ha mbawɗen jofde ngoɗo humpide ɗum noon musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on ko ɗum ɗo tigi woni komin gaddanno on e gam yidde humpidde on Allah jarama on jarama ko musidɗo mon ɗa ha Moussa Ba